joni honorable konngol maɗa ko kalanta pulaku fu ƴeewoɓe maɗa e kañi e barkina fulɓe ƴeewoɓe en joni dow Ndar TV. ay goo fu Ndar TV jaati bisimilla laatiɓe sababu yo télé o darti kañum onon golloɓe de Ndar TV. bisimilla welime sanne onon jeeyi jootede tafa bisimilla welime par ce que so on nodda e men mi warta so télé o du waray ɗo du heɓatake télé ngaji ana heewi le mali ɗo hannde mais émission ngaji waɗoɗe ɗe fulfulde ana fanɗide donc vraiment on haani jootede dow muɗum ɗum o go'o ɗiɗɓel muɗum wala pulaku wala heddiɓe pati yimɓe yeebo warde e télé ngaji hollita jangina jama o par ce que ko jannguɗa fo so a jangina e heddiɓe so ɗum fuu ɗum haaɗe e maɗa wala to ɓe yeeyi faami hannde so a yi mina haala député en haala maire en wala mi golli ɗum faami somi salke warde tawatake ɗo hannde donc cadre en fulɓe heddiɓe du wala laatiɓe en jogui laatiɓe ministre en en jogui député en woɓɓe en jogui maire en ɓe a faami yettaɗo fof ana hani tawede ana wara haala ko woni konngol muɗum fewta e pulaku mum wala pulaku tan feyta e leydi ndi fuu a faami e tataɓel muɗum a yi e tiiɗalaji wonɗe hannde leydi ndi jaati wallahi e tiiɗalaji ɗi du semme mum fuu do pulaku woni wallahi faami ɗum du wala mere noon siŋaji ana heewi ɗon sanne donc pati pulaku ngu miila yalla laamu o yiɗa ɓen ɗum wala noon wolli so a ƴeewi wiɗa tiɗala do maɗa fof tewtu faamum huɗo saabi ko waddi ɗum eɗen du baka men won hen wallahi wo he jaati yeɓare meɗen e lafi jande meɗen e naatugol e ko en walnaka ɗum fof won hen ulle ko tewtoran pulaku ɓeyda nangunurde ko tewtoran pulaku pati ɓe yeebo jande nde jande qur'ana jande a wooɗi mais ɓe ɓeyda hen jandeji goɗɗi kasi so ni ɓene heddi jande qur'ana tan ɗum yaltintame e ñayri wono jo andal goɗɗo wi ande ɗe ɓaleɓe jogii ne laati ba ñayri de ñayri e waddane niwre o wi consaba a watti kaƴe kese e torsi a suppike a huɓɓi e gite neɗɗo ɗum ñayri no de a yiyata no hay enen ande men heewɗe noon wolli yeppataɗe en ɓeydanɗe jaati ne ɓeyduɗa andal ma fuu a ɓeydu toon faamu ne ɓeyduɗa faamu fuu ko heddi ɗuɗo jokkitto le hono ɓe joɗɗiɗe em heddiɓe ɓe wala fulɓe tinno watna ɓen do hakkille fulɓe ana yaara ana ɓuuri siŋaji heddiɗi ɓe itta ɗum e hakkille maɓɓe si fuu ɓuura si faami ɗum du te jooɗiɗen toon wala le bourse to wala le galluji ɗen faami goto fuu mo joɗɗi ɗon holla tagu lobbo holla anniya lobbo donc vraiment fa hannde mi jooti Ndar TV e hoore muɗum e golli muɗum e sakiraɓe meɗen heeɗiɓe en e yiyoɓe ɓen fuu ɓami hono ɗum tawa ana waɗa wakkati fuu inchallah minen tewtira sakiraɓe en cadre en fulɓe heddiɓe noddaɗo fuu tinno wara jaabo fulɓe hettoɓe du a yii ko heewi e o émission a tawan e hettoɓe siŋaji goɗɗi ɓurta heɗade dino fulɓe ɓurde fulɓe e hoore muɗum ɗum du pulaku mo watna hakkille a faami pati ɓe yeebo so wiyama émission ngaji fulɓe ana e télé ngaji ɗi pullo fof hani immade ƴeewa e hani ƴeewude yalla daña ko ɓe jangge e majjum ay on jootama on yettama sanne Allah holle en ko warta kadi an Ami Coulibaly e golli technicien e maɗa on fuu on jootama sanne min beltima sanne nokku o e nokku maɗa tinnoɗa nde min nodduma fuu so Allah jaɓi gara jaaboɗami ana wena Allah jaɓi min beltima sanne min noddima a jaabiki men ɗum weeli men sanne dow Ndar TV émission mbiyeteɗo nuygal pulaku ko mbiyami fulɓe tan ɓe tinno ñande min noddiɗo ɗo en gorko meɗen mawɗo goto mbindo dewte fulfulde
o wi ɓi adama sa janngay ta a majji sa a janngay ta a perdi sa a janngay jannguɓe ɓe kañum warta janngude wara kase wara laame miɗe miila hannde hanɗo gonɗo ɗo enen fulɓe so en nangodiri so en jaɓodiri so en joppodiri koyɗe nangodiri no juuɗe wallal aduna o fof enen mbawta ko mbiyami tan hannde ɗo yewtere nde haɗata so Allah jaɓi jaabima du en mbiya Allah holli e jiɗɗi jawara wassalamu. Merci.